Salamu alaikum. Maaleykum salam. Aliou Sow no mbaɗɗa? Aɗa selli. Ko arɗo sanguran weedi mi tongode ma joni. Wallahi. O neldi kam lepol ngol nelduɗa ɗum woni vocal o mo nelduɗa ɗum. Donc nde o neldimi nde lepol ngol o tawi ko miɗen jooɗe batu kisal deyirde Pulaar woni nde fedde wannode yuɓɓinnode ñalawma teddiniraɗo ɗemɗe neni joni journée nationale de la langue maternelle le 21 passé centre Amadou Malick Guèye centre Bopp. Joni mi haali ɗum e nder réunion o min goni mais wonko min cohli quoi. Aɗa andi ko min cohli ko minama kaldat min kaltaw ko Abdoussalam mbiyetemi walla Dialal leñol ɗum tagi arɗo noddi kam direct pour layani kam affaire o umma mi daro hen et puis kala ko min mbawi yo min mbaɗ hen gadim fof ko sohlude école o ko école privé publique éducation walla formation école o holton woni e Dakar e hongal legal école o woni e an aussi ndey garɗa école o eyyi ɗum école ko ɗum école formation comme privé mo woni ko liberté 6 extension huccidir ko école biyeteɗo école machallah min garmi ko toon woni lewru kono ko probléme feera kam toon tawde so wona ngolɗo école o ka joɓ ko ma joɓani mbaɗa ɗon formation n'est ce pas ndele joɓa donc joni haalanam hakkude ma e jangguinowo mo hono ɗum yaari eyyi jangguinowo o ko ɗerewaɓe minen komin fulɓe toon komin hedde Joyen min gar départ o pullo goto ari minen kalda Pulaar hedde madame o mo dari min kaldi Pulaar mo Pulaar o bon ko ɗum haalata ne jaabugol e se ina yaari joni noon wi amen wote kalteɗo Pulaar min ko pulla kaldani min boom jaabi o e jaaba mbi ɗum ko pulla kaldani saɗa haalda e pullani layde wolof walla laydon français min wi an gilnani onon ɓe kalaton ɗo ko wolof hay an kaldata elawaɓe he ko wolof min so mbiɗa haalda e pullo mbiya yomi haalde mum wolof walla français ede onon on kala temɗe ma o wi mi ala ɗum ɗo dal kuuram dal ɗum ɗon kaala toon walla jalton mbimi gandamami yalto o wi ganda wadde ma wayru wat cours mbimi gandamami wadde wayru wat cours saabu min kam so pulla haalde am Pulaar mi jaboto ɗum ede so mbiɗa haalda e pullo Pulaar laydat men eyyi min jooɗi ha ɓooy sugo debbo goto biyeteɗo Aminata Balde e ñalawma goto mbiɗa jooɗi ha ɓooy sugo debbo biyeteɗo Aminata Balde ari namdi e Pulaar min ko hôtellerie restauration goni mbaɗami o ari o namdimi homo yaltuno o ari o namdimi homo tarde o wimi eko mbaɗɗo mbimi mbaɗɗo ko vinaigre ɓe mbaɗɗo ko laaj madame homo dari hedde amen o nani o wi amen onon ɗeɗo fo jalte eyyi mbimi ɗum jalta mbimi ɗeta jaltu saabu o wi kam yaltu ma won laabi tati mi dari miɗɗum ƴeewa mbimi ɗum komi yalta ɓoy responsable o wimi yomi yaltu rek jami mbaɗi direct jami administration mbaɗmi expliqué mbimi wone wiide ko ɗum probléme de ɓayde wolof ene toon haale annene ɓayde fulde kalduɗa o wi est ce que kam kalduɗa wimi bon est ce que wona kam kalduɗa Pulaar min ala kam mi haaldani mum Pulaar sabu min ando nanata Pulaar min kaldami Pulaar ko fulɓe woɓɓe e nanoɓe Pulaar eyyi o wimi yaafno ɗum a faami min après mami régle probléme mi yaha mi yaafno ɗum min waɗani ɗum haydara mi yaha mi yaafno ɗum wawa ɗum ɗum yaafno saabu mi waɗani ɗum haydara wadde kay laɓɓe olof ne yomi jaafnoya min ko Pulaar tan kalmi ala ko mbaɗmi ko booni a faami o wimi sa yaha tan jafnoɗa ɗum mbimi ala mimi yahata tawi kay wolof en ɗo haale min minen goni fof min mbawa haalde Pulaar kay ɗum kay ala caɗele min mi yahata mi yafno sinno mi tooñ ɗum walla ko mbimi ko boni eyyi a faami min ɗesi ɗon jaksodirde seeɗa ƴettum bagasejam ani homba ani madame o eyyi min madame o min ƴettum bagasejam koni ha jottimi ga janggo men noddumi responsable o mbino beele o régli probléme o o wimi si a yiyde madame o si a régli probléme o mbino min de sika andi komi haalata toon Pulaar mi arata o wimi ar min mami régli probléme o ay finmi ndawm jottimi mbaɗmi direct bureau mum mbimi beele o haalde madame he o siwa mum haalde madame o siwa dawde taw yomi farse tawi jooɗimi tawi maga madame o fonno amen jogade mais min miɗo nder classe to miɗum fadi o ar saabu ko tarduɗo bon joni jooɗimi toon ha ɓooy mo responsable o ari noddimo wimi Sow mbimi wimi arga e gardi o wimi haalde madame he mais noon ɓayde ko yiiɗa yo Pulaar haale toon kamo wi dal ko yiiɗa yo Pulaar haale toon ya lay olof walla laya français
mbino mede maɓɓe ɓe laawi wolof e nder maɓɓe seɗɗe fof ɗo e kalda ɗo ko wolof min fulɓe mbiyon wotin haalde maɓɓe pulaar o wimi eyi ko ɗum o yiɗi ɓayde ɗum o yiɗi noon kam woni supérieur ma kam mawninma kam weɗatma gandal wat tan ko wima ko mbino mi waɗata noon très bien mbino mi waɗata noon mbino par ce que mi lamdoma affaire goto mbino an ko mbatta layantami ko ɗo est ce que aɗa andi c'est très grave pour min par ce que min layantami ko ɗo diplôme mbawmi ɗo dañde ɗo e école e ko kala ko mbawmi dañde aduna e sumi tawi mi haɗe haalde pulaar min pulaar o ɓuranimi ɗin ɗum ɗon fof ɓuranimi diplôme ɗi walla eyyi ɓuranimi diplôme aji ɓuranimi kala ko mbawmi dañde aduna somi wawa ɗum haalde kay jarani meɗe ɗaɓɓa goɗɗum madame o nde haaldata ndeyma jangguinomo ko haalda ndeyma kanko ceernaji debbo o beele o haalde ma ko ɗemgal jolfi walla ko ɗemgal tubankore kam o haalde am ko ɗemgal jolfo jolfo haaldim saabu guenne len cuisine ɗi noon o yimi nde haaldata ndema ko ɗemgal jolfi o haaldema nden o wimi ko guenne len cuisine ɗi sen ñaar guenne len moƴƴi joni formation a yoɓat mi yoɓat e no foti 30 000 lewru kala walla hitande lewru kala mi yoɓat 30 000 lewru kala ujunnaji jeegom joɓata foti lebbi puɗɗa ɗon wadde lewru wotoru puɗɗa ɗon wadde holton jeeyɗa e sénégal min ko barkeji jeeya ka barkeji najo joni minen ma min gummo min ɓorno paɗe amen min garat école o elle wiyete effort eyyi no a haalimo woni ko liberté 6 station joni minen min gummoto min ƴetta paɗe amen min gara hay école o min jiidira e responsable école o min eto haalde makko mais aussi ina waɗi peeje goɗɗe ɗe min pewjata min ƴeewa holno min mbaɗata pour ɗum ɗo wasa wattude ñande saaha goɗɗo joni oɗo numéro noddirmami ko numéro am min jalalle on wat feere kala ɗo noddumami hay so tawi a wone communication so tawi wona communication mo ganduɗa homo woni urgent o aɗa heñerimo walla ko ɗum haaju mawɗo ƴettu appel am kalden tawata ko emin cohle ma ko yaawi ni joni emin hen gollo no wayi mamin mbaɗ feere ha ɗum yaawa ɗum yacco ɗum min mbaɗa feere min jaaha toon min mbaɗa feere min mbaɗa hen witto min mbaɗa hen ko wiyete ko losko woni enquête saabu joni ko kalɗa ko min miɗo jaaɓi ko kalɗa ko koko woodi miɗo jaaɓi ɗum e nder ɓerdam kono laawol waɗi ko kala ko neɗɗo haalna yo waɗ losko ƴeewa mbeɗa ko noon woori walla wona noon woori mbeɗa yimno andu mbeɗa madame on meeɗi dañde probléme taw wona ñanden walla meeɗa dañde probléme on meeɗa jaabotir on meeɗa dañde caɗele ñande hen tan ɗum waɗi ñande hen tan joni élève ɓe ganduɗa ɓe koɓe fulɓe an takiɓe riwede walla ko ɗemgal mon kalan noon an ndiwɗa kamɓe wadde eɓin keddi toon kaala jolfe eyyi kamɓe eɓin toon keddi an goto mbaɗaɗe exclure min goto par ce que min jaɓata min kam mi jaɓata kamɓe joni est ce que aɗa andi exactement noɓe poti ɓe ganduɗa ɓe an a teskima kamɓe ɓe koɓe fulɓe aɗa andi noɓe poti mais toon dara min komi haali min woni responsable classe o eyyi a won mbiɗa jogui min woni adjoint responsable classe won adjoint responsable classe o eyyi kalfinaaɗo suudu jangguirɗu ndu eyyi yo mbiɗa jogui ɗo ɗum ɗo liste wona liste rewaɓe joguimi ɗo dara mi yettomi waɗa vérifié en tout cas dal miɗen jaggui ha tata kam koɓe fulɓe e min woni naye an Aliou Sow e Aminata Balde Haruna Camara eyyi biyeteɗo Haruna Camara tato e Rahmatullahi Dem ɓeɗo nayyi kam haɗa ɓe nanggui joni sa yettima ƴeew doggol ngol woni liste o ƴeewa après neldami ɗum par whatsapp am ko numéro am oɗo ko whatsapp mais momi waɗma signe numéro am whatsapp goɗɗo nani a jarama joni ma en kaldit ɗo e ɓoode inchallah ok merci beaucoup Sow pour le bon sens merci salamu aleykum maaleykum salam Aliou Sow no mbaɗɗa aɗa selli ko arɗo sangourane weeɗimi tongode ma joni o neldi kam leppol ngol nelduɗa ɗum woni vocal o mo nelduɗa ɗum donc ndew neldimi nde leppol ngol o tawi ko miɗen jooɗe e batu kisal deyirde pulago wonde fedde wannode yuɓɓinnode ñalawma teddiniraɗo ɗemɗe nde ni joni journée national de la langue maternelle le 21 passé centre Amadou Malick Guèye centre bo